weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to nuwa dibo e nder galle ceerno Moussa Thiam ko on waktu yoni ha to ñiɓirde fedde ɓamtare pulara to nuwa dibe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men hanki o hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye yillo yima nde ñiɓirde wonnode dakorde koninkoɓe leydi France tagguɓe jalti ha laaɓi o holliti wonande dakorde ma tottirte ɗuma wonande koninkoɓe leydi Sénégal to leydi Mauritanie subaka hande o kottana musɗo waɗe lawol espoir kentolno capanɗe jeeɗiɗi kilométre hakkude mum e Nouakchott noko mbiyata biiru albarka ko en tolno yimɓe joyo mbasi pittali mumen hen goto ne tampi no fewi ɗum ko oto mawɗo giwnoɗo to Nouakchott kañum natodiri e oto tokoso ko ɗum jeeyi sababu kuɓɓugol oɗona oto to leydi Mali état major général armée leydi holliri subaka aɗeɗa hande o nder opération moɓe mbaɗi guila tan 15 ha 19 nduɗo hen lewru ñalawma hanki o ɓe kolliti ɓe teɓɓiti ken tolno capanɗe jeeɗiɗi mawɗe taw ko jeeteɓe e ɓen pelle joguitiɓe armée ji taw koye kawtala sahela to leydi Guinée Conakry teskama ngol binditagol ɓesguji leydi ndi duuɓi sappo fayi dowa kanka woni yeeso Conakry gam teskede wuuro kanka hande o ken tolno million ngaji ɗiɗi ko fawi neɗɗo ene mofti hen kikiɗe hanki oɗon hewɓe kolliti ngol binditagol de ala kala koɓe paami hen kabruji men mana ha to Togo Soudan RDC Congo Cameroun ma jaato Libye joolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗum donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te hewɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa e weltare TV
ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawala danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjindeji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinde jawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko no wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konni wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe dewo bira nogas morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko weltare TV musidɗo mon Saydou Abouba wonande jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne habra dendagal bandiraɓe julɓe taweteɓe jokli nayyi windere kala wonande dental yiɗɓe Sarr Abdoullahi Sarr kame ceerno Haali Abdoullahi Sy e garde gola Aminata Guisse debbo mo wendugo siyaɓe kame gollodi mum kala aɓe tintina dendagal bandiraɓe kala nogas e jeegom nogas e jeeɗiɗi lewru septembre 2025 aɓe jogui conférence yewtere mawde nde ɓe mbaɗata taw kadi yuɓɓinantaɓe ndeɗon yewtere wonande ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr aɓe bismi hen noon dendagal bandiraɓe julɓe kala iwoɓe nder leydi Sénégal e Mauritanie Mali Gambie Guinée ha e diaspora o kala mowoni kala doole mum duwaw mum gooƴe mum kala e peele mum kala aɓe bismi ɗumen hen mbaɗi ɗumen e dow inde teddingal wonande parrain o ko Alhaji Abdourahmani Ka mo Jolof Daara Jolof Beeli Heela nonne kadi sohna Hadja Binta De mo ganduɗa kadi ko debbo daraniɗo développement ɓamtare diiniyanke ngarɗuɗo ɗo saaha jiyaɗo toon to siwi ha to Dakar kala kono kadi dow inde teddungal imam ratib mo wendu boseyaɓe woni ceerno Moussa Kane kono ne kadi chef de village o woni ceerno Oumar Ndaw kamene wondi kadi e ceerno Djibi Konté kame ceerno Saydou Touré président Daïra Baye to région de Matam kala kono ne kadi Haali Abouba dendagal teddungal murtanaɓe kala paama e dow inde mum e dendagal bandiraɓe kala kono kay dow inde teddungal weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique kumpital mene ɗemgala pular to leydi Mauritanie lawol espoir kayne tolno capanɗe jeɗɗe joyi kilométre hakkude muɗume Nouakchott waɗɗani nokko mbiyata Bir Al Baraka ko otoji ɗiɗi kay natodiri oto tokoso bannoɗo yimɓe jeegomo on oto noon ne wanno bomon gaz nder muɗum ko on tigui natodiri e bus mo ganduɗa on wonno koye cortège nawowo taw kadi ko neɗɗo jaltuɗo ɗum ɓe paano ko toon to sehili baabi
ko ɗin otoji ɗiɗi noon natodiri wasi pittade men ɓe noon jalti koye oto tokoso hen goto barmi mayɓe ko joyo wonno e oto tokoso ko jeegomo ɓiɓeɗo o jeegomo noon on ne tampi no fewi ɓenninama ko ɓuuri yawde to hôpitaux ji wonnoɓe bis mawɓe noon ɓen hayso tawi waɗi gañiɓe kama wona hunde ɓurtude no fewi ɗi bisuji natodirɗi teskama noon hono hen accident kaya guilde hitande dari waɗani tawde tawno oto yaltini ko jeygue taw jeeyi sababu ɗum wonande ko bonbon oɗon gaz keddorɗen ɓen yaltuɓe ɓe duwonoɓe jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe nde jomiraɗo yurmotoɓe yafoɓe cellani hen ɓe nde jomiraɗo ɓeydantaɓe jaam e kisale cellala keddorɗen koye leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Al Ghazouani hanki o jokkodiri yogay jayɗeli wa arti noon ko fati banggue jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame leydi Sine wonande kay duuɓi 60 teskede ngal gollodiral ngarɗugal ngal yatirani caggal o holliti wonande leydi Mauritanie ene ƴegna jamɗe kay guila heeɓe jeytari mum ha yettiɗo hen e kala 150 e kala 100 fayi ko toon to leydi Sine wona tan to banggue jamɗe kono ɓe jokkodiri to fannu cellal ɓalli to fannu jangde to fannu awo to fannu yangara woni transport kame énergie e nokkuji goɗɗi kala o helliti to banggue commerce faggudu hakkude leydi Mauritanie kame leydi Sine wonno tan ko ɗiɗi piccal 51 taw kadi ganduɗa ko million koppareje dollar 2024 kono o holliti oɗo saaha mo gonɗen ɓe jeehi ha 7.59 taw ko million koppareje dollar o holliti noon ngal jokkodiral nana tan ɓeydo yarude yeeso jamma e ñalawma kala ngam teskede oɗona fannu no fewi jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie holliti fandare mum kay ko ƴellidde calɗi gaynaka to banggue kisal ɗe daabeje gila ko orata hay ko huma kala gila tan ɓen ornoɓe woni aynaɓe ornoɓe kamene hoɓe jawɗele kala ha tenti haɓade yogay ñabbuji garoji ko fate gueloɗe ɗin gueɗe kala jeeyi sawo jokkodiri noon taw kadi koye suudu safara on fandu mawdu toon to Italie beele kadi mbawa tigui jippitade leydi Mauritanie haɓade ha tendi noon to banggue Fèvre Vallée ɓe refti taw kadi ko ñaw garowo e gueloɗi ha wawa tigui rokkude cellal ɓalli wonde en dabeje leydi ndi leydi Mauritanie Adrar hanki o udditama toon hôtelaji jonɗi no fewi taw ko jagorɗo commerce kame touriste woni Zeynaba Mitto Ahmed omo wonde jagorɗo nando makko woni jagorɗo ñeñal kame pinal e délégation mawɗo no fewi ken tolno hôtelaji 6 woni ko udditana wonande ɓen wangotoɓe leydi Mauritanie ɓe fanno tourisme en gam ƴellide ɗin calli ha leydi Mauritanie ɓuuri kadi wawde jogade daɗɗudi wangotoɓe ɗe tule ceene ɗi gueloɗi e ɗi tilisaji ɗi haymaji e nokkuji goɗɗi kala tufɗe beeli jarameje e gueɗe kewɗe kala ɗum noon ko gueɗe ɓaaƴode wonde ɓen yiɗɓe kay arde wangade leydi ndi Mauritanie ha leydi ndi kadi ɓuuri wawde ƴellidde ngaalu mum taw koye dow oɗon sifa no fewi keddoɗen koye leydi Mauritanie jeheten ko atten to Nouadhibou wonande catala Nouadhibou yena taw kadi ko fade banggue de la Ligue nationale wallitoɓe ɓesguji Palestine naɓe ɓe jiiɗino hande ale ɗo wadde seppo mabɓe manggo no fewi e mbaɗa kadi sitina ɓe kaala mette ɗi wargoji musɗi batteɗe ɓesguji Palestine naɓe ɓe kollira kadi deƴƴere wonande leyɗele arabeɓe kame occidentoji kala wi noon ko Mohamed Moustapha Al Mahdi ko on noon holliti ɗum o holliti wonande kay oɗo saaha sitin moɓe jiɗno wadde o koɓe haɗaɓe ɗum ɓe kolliti hen noon mette mabɓe mawɗe no fewi ko jeeyi sababu noon ɓe kaɗa to banggue autorité ji Nouadhibou yuɓɓinde ɓe goɗo hen seppo ngoɓe jinno wadde landa bolok ɓe bindi communiqué mabɓe kolliti o saaha fandare konde autorité ji ɗaccita ɓe nanguiraɓe to banggue dawrugol taw koye gendiyankoɓe mabɓe woni Ahmed Samba jaggaɗo ko nonne kadi goɗɗo mo mbiyata Abdoulaye Ba mo ganduɗa goto e dillowo fedde darnide haqqe innama ade kamene wondi kadi e jaydiyanke goɗɗo nanggaɗo ɓe kalde ɗaccitte ha laaɓa ha wiye ceer taw kadi ala ko nanguira so wona tan ko fati e banggue dawrugola ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaar nder gendi leydi Mauritanie paɗen koto leydi Sénégal hoorejo leydi ndi
hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye yillo yima toon to camp militaire to Wakama ɗum ko ñande alhamisa nde siftinde mon wonande koninkoɓe leydi France dakinoɓe e nder d'accord guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom 1960 Sénégal jeyti hoore mum nde d'accord kay wonno hen tan ko ɗi noppi boɗeji kono ɗo saaha mo gonɗen taggi bagage maɓɓe kala taw koye nandiral hooreɓe leyɗele ɗiɗi ɗe kala woni mo leydi Sénégal kamo leydi France taw wona tikkere wona haydara won tawita koye fannu goɗɗo taw koye nandiral e fannu koninkoɓe taw wona tan dakade e leydi janandi nden d'accord mawde nde ganduɗa wonde tan to Wakam innirande camp de Gaulle hande o hanki jillu hoore ndi toon wo holliti nde d'accord ma arta juuɗe koninkoɓe leydi Sénégal taw ko ɓen tigui mbawata dakade hen kam e kaɓirɗe mumen kala ɓeydude nden kay kisala e nder Dakar teskama hanki jamma ha fayma subaka hande o woni jamma 19 jofino gasa hanki o fayi hande o tugganma 21h sanga juulal gueƴe ha fayma 6h subaka juulal salatu ko en tonoy temedde ɗiɗo e 12 neɗɗo mo yahani haaju mum woni nangaɓe e booli Dakar taw kadi ko ɓeydude nden kay kisal ha guyka e Borjoŋagal usto no feewi ko ene tolno kene fronde nogas e goho taw kadi ko agent police temedde capanɗe jeegom e joyyi agent police woni ko yaltina ɓe nangi kene fronde capanɗe 4 oto kame kayitaji kewɗi otoji kewɗi nawama fourrière woni hen kadi nanguira ko yaade ko wona haaju men woni hen ko kareli woni hen ko drogue woni hen ko contrôle ɗen gueɗe kala noon ko addude jaame kisal e nder Dakar e lamorgo muɗum kala guyka ko fade banggue BFM toon to Mbawa jaggano toon ko capanɗe 4 candidat ɓe nangganoɓe noon mbaɗanama garde à vue ko altina janggo nogas e goho ndu lewru ɓe jogori darade kamɓene ɓe nanggano ko 16 ndu lewru ko fate guel kawguel guel a BFM janggo ɓe daroto to tribunal Pikine Guédiawaye gam huccude ɓe juge ko jeeyi sababu ka guyka e oɗon sifa kala jeheten ka toon to Darou Mouhty ene tawi nder diwan Louga to ene kadi ko sukaɓe almuɓe janggoɓe alqur'ana yanoɓe wullitade toon to gendarmerie nationale on brigade ɓe gulliti noon ko ceerno mabɓe ne ɗaldiɓe almudo mawɗo seeɗa on noon ko lebte tan e piile gueɗe kala ɓalli kala guuli boni mbaɗi puuƴe uube kala ɓe jeehi toon noon ɓe gulliti ɓe kolli ɓen no wayni ɓe ƴetti noon de pikkoɓa jaɓani toon sanga juulal tisbar ko nden pawi juuɗe men biyete Cheikh Fall on woni noon jangguinoɓe ɓe oɗon fannu wonande alma on tigui jullanno jama yo hoore muɗum chef de village o kami halifaɓe diine tawi toon kala kolliti hen metti mumen mawɗi no fewi oɗon sana waɗama garde à vue ngal duɗal uddama loskoji ne jokki e dow oɗon a sifa no fewi inde makko ko o wiyete ko Biram Soule Diop ɗum woni inde makko kanko woni jagorɗo pétrole kame gaz mo leydi Sénégal o jagorɗo hanki wo yaltini konngudi gulɗi jaw toon to duɗala université ngal Gaston Berger toon to Saint-Louis ɗin konngudi noon hannde heɓe kay jonnaniɗi heɓe ñiŋiɗe ɗum ko caggal nde wonno batu taw koye landa mabɓe Pastef holliti noon wonande kay sukaɓe ɓen ɓe wonoddi ɓe kala ƴattiɗo Ousmane Sonko ƴattuɗe ɗum kala ƴattiɗo président de la république Bassirou Diomaye Faye ƴattuɗe ɗum kala ƴattiɗo mo ƴattuɗeɓe booli woto jatiri hen caggal joftoɗe hanko leydi Sénégal woodi nan ko yoftade ɗin konngudi hanki woni o jagorɗo pétrole ɗi wukkiti ɗi ganduɗa ɗi gona jonnaɗi hay seeɗa Bassirou Ba woni inde makko o jaggama toon to Tivaouane taw kadi jaggima ko koninkoɓe Tivaouane woni gendarme ɗum ko caggal gullitali kewɗi no fewi o suuɗi noon ko caggal natal gongal e inde wonde e nder laylaytol TikTok kami Facebook kala woni golle makko tan ko ƴettade halifaɓe diine ko alda e dalila o jagganama noon 2020 kala mo ƴettino halifa diine mo Touba caggal no o accita kono kadi o yeggani o watta ɗum ko mogguinade caggal nate goɗɗe omo ƴetto halifaɓe diine ko hanki noon o wiya teb o saaha mo gonɗen en ɗamina janggo ma o daro e yeeso procureur ngam jangtade ko jeeyi sababu omo ƴetto walla mo haala ko boni ko fati e halifaɓe diine taw koye dow oɗon a sifa keddoɗen koye diwan Tivaouane to keddoɗen koye diwan Tivaouane toni kadi ko jangu waɗi taw kadi waɗi koye compagnie sahélienne
taw koye entreprise CSE mo ganduɗa gollata ko booli kañum fewnata autoroute Dakar Saint-Louis ɗum noon ko hakkude Tivaouane kami Pire ko ɗon tigui on société joƴƴini bagsuji mum wonande kay campagne mabɓe campement mabɓe ɗo ɓe campi ɗo sanga 2 heures jamma ken tolno e sagataɓe nogas joguiɓe fitilaji e jasiji ko ɓen tigui gaari towi ɗon gardien o kabɓi ɗum tan ko ha ɓiici jani kelli toon kelande bonde no fewi jaɓani coppot fort gonɗo toon guitti toon 150 ujunere ko ɓe tawno toon ɓe kelli toon helande bonde sanga 2h30 ɓe gaari toon caggal no mbattiri ko dogde wonande noon gendarme udditi hen enquête jaƴƴo no fewi kono ɓe tuumi noon wonande kay gollotoɓe hen ɓe ko hen tigui goto e gandiji kay holloɓe ɗin lappi foti wonde oɗon sifa inde makko Boy Jinne kono kadi inde makko tigui rigui ko Baye Modou Fall nangganoɗo ken tolno e duuɓi kay kam natani gueddere wi ñamata yarata so wona ñaawe jeeyi sababu noon guila tan soka hande ñawaka hande waɗimo balɗe 5 ko abbere kay natani e goddol makko so wona kay ko wi ma o ñaawe tan so ñawaka ala kala ko gasata Haydara Asman Dione ko o tigui woni gardiɗo wonande cetal toppitiɓe ko fade banggue rafaɓe rafiji hakkille o holliti noon caɗele guurade hande to banggue rafade haqqillaji o erima état o nde darnata darde muɗum timmude no fewi walla ɓeyda darde muma timmude no feewi faade ɓe sukaɓe ko ɓuuri teskede ko 19 nogas e 5 capantati suka hande o kay ɓe haqqillaji e koye duufi ha memi leydi koye fate banggue hôpital Fann koko heewi teɓ hôpital Thiaroye koko heewi teɓɗi hôpitaux ji cafroji ɓe hangaɓe o holliti noon woni hen ne keeɓa traitement ji men kono koye galleji men ɓuuri hewde noon ƴettata traitement men ha mbattayade booli e goɗɗum kala o erima kadi toon to Kaolack ha to Madina Baye ɗe caɗele teskaɗe taw koye dow oɗon sifa kala toccene ba to ne kadi ko entraîneur équipe ASC ko kañum tigui wasi fittare mum ñande alarba nde saabi ɗum noon wonande kay ko ɓoggol courant ngol nannano e suudu makko ngol tigui angol hewno Dieng ngol masimo o yalti hen aduna ko yaawi ko waɗa ɗum kono ɗen gandi hecciyanke o toonne kadi to Dias ko suka debbo taltalo goto wasi fittade muɗum ɗon ɗo foɓiranno taw kadi ko mas coura mbi yimɓe tan ɓuurata wawde rentade ɗiɗo henna mas couraji ne mbawi wontana jomumen caɗele mawɗe no fewi nde tawno coura eɗen gandi ko koɗo koddaɗo walla mbiyen ni ko gagnant koddaɗo kono sa renaki ma rokkoye hen caɗele mawɗe no fewi sen jiwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mali armée leydi ndi état major général armée leydi ndi holliti wonana ñande 15 ha 19 15 ndu lewru ha ñalawma hanki o e nder opération taw koye dental AES taw kadi koye région ngaji kewɗi no fewi o holliti noon wonande ken tolno e 90 joguitiɓe taw kadi koye ɗen pelle joguitiɗe ɓe mbawi tigui yaltinde ɗumen dingiral wolde no fewi hen koye région de Ségou woni hen koye ñono ha toon to Aguel Hokkala e toon to Tine Aïcha ɗi nokkuji kala ɓe mbaɗi hen piyanɗe mabɓe ɓe puftini hen basuji kewɗi ɓe ketti hen matériel uji kame motoje kewɗe no fewi ɗum noon ko yidde addude nden kay kisala e nder leydi ndi ha tendi ko fate ɗiɗon lappi kala duwagne mo leydi Mali holliti fawi juuɗe mum e pettoje kewɗe no fewi ɗen pettoje noon giwi koto banggue leydi Ghana ɗen pettoje ne tawi hen kadi comprimé ji contrefaçon kewɗi ne hen kadi ampulaji taw ko torsa so niɓɓiɗi ko jooni mbawi yidirde ko heewi taw kala muɗum noon koko haɗa nannede leydi ndi to banggue région de Kaya ɓe tetti toon kene fonande carton ngaji kewɗi taw ko guertoɗe ɗe ndewani lawol kaɗaɗe nadde ɓe nangui neɗɗo goto noon en jogui kayit fenade taw ene holliri koko yeeɓi duwagne ne jogui fodde nanɗome leydi ndi tawɗen gueɗe kala ko fenade ɓen kala ndewnama lawol ko fate fond Covid-19 wonande Youssouf Bathily e yaade muɗum kañumen kettuno ko fate corgol masque uji e saaha Covid-19 taw koye laamu Ibrahima Boubacar Keïta jofaɓe peɗeli ken tolno e 21 millions koppaɗeji franc CFA enen dirtini ɗum guila noon nangganoɓe 23 novembre 2022 duuɓi tatande ne tawe nder kasoji ha ɗo hen cuwa taw ñawede dossier mabɓe wonno koye suudu noddirno ñawore dossier mabɓe noon nawtama toon to cour criminel maɓe daroye noon e nder nduɗon suudu gam jangtade e ƴewde wonande kay koɓe takka ko walla koɓe jofira peɗeli ko
holko ɓe jogori jangtade hena ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulara e nder gendi leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry ngol binditagol kala kene fotto wonde million ngaji 6 e temedde 948 ujunere pawɗe temedere nogas pawɗe kene tolno temedere nogas e tati taw kadi ko binditaɗo ko fate liste électorale taw ko ɓen fotɓe wawde wodde so tawino ko bindiragol kala ko million ngaji 6 e temedere nogas e 1 taw kadi ko ujunere pawɗo temedde 9 tuggal ma tan duuɓi sappo fayma duuɓi dow fayma duuɓi sappo fayi duuɓi dow ko hanki noon kanko Ba Ahmed Wuri gardiɗo hoore jagorɗo o kala e setteji mum kala wonde société civile o e dawriyankoɓe leydi ndi kollira ndeɗo henna limore kono kadi nder limore nde teskama oɗo saaha mo gonɗen wuuro wiyetego Kanka ɓuuri hewde yimɓe e Conakry e hoore mum hande o tawama Kanka ene jogui ken tolno e million ngaji 2 ko fawi ga Conakry hewɓe nan kolliti ndeɗo limore de kanko Ba Wuri no wiiri ni hay goto so yeddude nde limore ko limore kay wawde nawde leydi ndi e sumgoji taw goto suusa wiide hen wonko suƴƴa hen o holliti wonko fewani hen kay guila nde limore no yaltiri Kanka Conakry e ko nandi hen kala ala kala ko fewi hen haydara ɗum ko société civile ɓe kolliti tugganma tan constitution leydi ndi ha fati oɗo recensement général leydi ndi kala ala ko fewi hen daga leydi ndi hay bawal ini gam teskede sellude Diallo Sidia Touré ɓeɗo hen ha ɗo hen binditaka taw kadi koye doggol heptinede e nder gendi ndi leydi Guinée paɗen ko toon to Togo jaggoɗo kono leydi ndi riwi ken tolno e temedde 9 militaire tuggal ma tan gila go lewru mai 2025 ha yettiɗo hen gam teskade ɓe noon wasde ɗoftade fannu koninkagal e ngakkudeɓe to banggue service nokku maɓe kalfina o jeeyi sababu riwedeɓe kono saaha noon leskoji ne jokki e sifa kay andede ha joni won hen hande ngakkoɓe e golle men gam riwedeɓe golleji mabɓe kala to Soudan hoore jagorɗo kesso o woni Kamal Idrissa puɗɗiɗo golle mum ko ɓoyani no fewi ngol woni gomuɗum yilloyade to wuritego Khartoum holliti noon ngo wuuro Khartoum ɓe goni ko ƴewde peeje holno ɓaɗirta mahto ɗum siftinde mon guerre civile diñiɗo e leydi ndi guila tan 15 avril 2023 ha yettiɗo hen guure kewɗe kay mbay kono guure Fantoum ko kelaɗe tan ha dirguitti to RDC Congo Kinshasa kame rebel M23 hakkude gouvernement mo Kinshasa kame hohoɓe rebel M23 tawaɓe toon to Doha laamugo leydi Qatar cifodiri kuuɗi mumen hakkude men e jagorɗo affaire étrangère mo leydi Qatar oɗo sanon jamde artata e nder leydi ndi kala rebel nde joƴƴinta ɗi armée ji kono kadi Kinshasa nde nottoto wonande kadi rebel e ɗe ɗaɓɓade rebel wallidiɓe Rwanda e RD Congo sifodirɓe toon to États-Unis d'Amérique jame kisal beele kala ne doƴo Union africaine kolliti joni wonande ngal jaɓɓal ngal Qatar ummani ha jaam sifande daña e nder wonande kay rebel M23 kame laamu ngo Kinshasa to Cameroun wonande woɗɗani bawallaɗi diwoje ngal duwala jaggama toon ken tolno e 145 kilo taw ko cocaïne ene suuɗa e pastikuji kewɗi no fewi jar muɗum noon jagga ko ñande 15 o jar mum ma wona 15 million ko préje dollar milliard uji 9 ko préje franc CFA o sano loskoji ne jokki gam andede mo jeeyi eɗo fano kala libi najo goto nottotoɗo Khaled Al Hassir ko on nanga to bawallaɗi diwoje ngal Berlin toon to Allemagne kanko noon o nanguira koye mandade arrêt international cour pénal international woni CPI toon to Berlin ñande 17 nduɗo hen lewru heccenke o ɗo jinno ƴettude laana makko ndi o fadim toon to Tunisie ko nden wo nanga jeeyi sababu noon wiyede yo nangue nde kanko gorko mo duuɓi 56 o joofa peɗeli ko denanoɗo kaso ɓurɗo tawde toon to Tripoli laamnogo leydi Libi kono kadi watton lebte wargoji musdi no fewi ɗum jeeyi sababu no inde makko ene naati e deftere CPI ɗum jeeyi sababu yamiredemo yo nangue wo nanga toon to Berlin joolam jaɓeri Ukraine Vladimir Zelensky hoorejo leydi ndi yaltini miijo hollirde Vladimir Poutine mboɗiɗi kay kalden o saaha wonande ardiɓe leydi Russie kolliti jonni nde ɗaɓɓade ɗo yontere fandene gasama ɓe gummina kaldigal jaam kono noon daɗo andaka taw Vietnam toni kadi ko bateau tourisme en kañum woni juuɗo toon 34 neɗɗo mbasi en pittali mumen
heewɓe noon porté disparu majji haɗa hen jiitaka taw koye maaje tourisme tawte toon to leydi Syrie wonande kay jaam fuɗɗima artude toon to Zoyda mo ganduɗa ko piyande bonde kay banno toon balɗe 5 tan ken toon ujunere neɗɗo woni ko maayi toon oɗo sanan convoi joguiɓe cellal ɓalli jettima toon ngam wawde safrude gañiɓe wonɓe toon ɓe beele kadi jaam duumiɗo wawa diñade toon to Gaza wonande fedde darnide haqqe innamade ɓe kolliti subaka hande o piyande gulɗe jewɗe armée leydi Israël felli ken tolno 50 Falastinaɓe woni waraɓe taw koye diɗɗal ƴewannoɓe balle guura toon to Gaza musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno komin gaddanno moon e kumpital men kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr mo ndulumaji to karallagal to ko Seydou Abouba mo Luk Seyba gorgol ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena